weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe afrique takkusana yoni to lowre ɓundu fuladu kon waktu yoni ha to velingara kame raniru ene jiya e gardidi kabruji men to leydi sénégal discours hoorejo leydi ndi ko fate banggue mandittare leydi sénégal duuɓi capanɗe jeegom e tati o holliti mawo ɓeydu ndenka e kisal armé gendi leydi sénégal to leydi mauritanie awoɓe taweteɓe to nouadhibou ceppi hanki kono ɓe ceppi ko aɓe jogui boluji barmeji kame gaz uji gam hollirde mette mabɓe faade jagoɗɗo awo caggal nde holliti yogay gawirɗe fina tawa jolata e nder maaje kaaɗe ɗe to leydi mali communiqué wonande armé leydi ndi mo yaltini lewru mars e maynoɗuɓe kolliti ɓe jooɓima kene tolno temedere capanɗe jeegom e jeetati fittaɗo taw ko ɓen joguitiɓe armé ji taweteɓe nder leydi ndi kene tolno e koninkoɓe sappo ɓe hinde fama mbasi hen pittali mumen to leydi guine konakiri kaldigal fuɗɗitima e nder leydi ndi ɗum ko caggal nde halifaɓe diine pirani lawol hakkude gouvernement kame yoga e landaji lundo leydi ndi kabruji men mana en ha to burkina faso Côte d'Ivoire RD Congo ma jaha to Rwanda Gabo kame Tunisie ha to jolama jaɓeri musidɓe tedduɓe woto goɗɗe joni jañoɗena cabune laaɓal socca ɓandu maɗa ha jiitoɗa hen hoore maɗa ene wonde gommage moƴƴo laɓɓinowo nguru ɓandu ha jiiɗa hoore maɗa an joguiɗo tasuji e ɓandu muɗum lamlame baaye puƴe jokkodire cabune laaɓal e lallitare joni joni jiitoɗa hen hoore maɗa cabune laaɓal e lallitare ne wonde gommage kono kadi aɓe jogui jumri weldi kewdi cellal moƴƴude suka e mawɗo e debbo cowiɗo kala cabune laaɓal lallitare are men adde men ko jama deppo mabɓe mawɗo o noon tawete koto guuriki samba jooma ene tawi juuɗe sohna Kadiasi sa yiiɗi hen jokkodirta koye oɗona kono noon rewɓe émergent dande maayo e gardogol sohna Habi Saar hakkude nawele e demmankani ɓe mbeyɗi juuɗe mabɓe faade cabune laaɓale lallitare mo deppo mum mawɗo hande o tawete to guuriki samba joom e juuɗe sohna Kadiasi sa yiiɗi hebde cabune lallitare laaɓala woto woɗɗu joni joni min dokkirma ɗen tongoɗe so tawi koto guuriki gonɗa jokkodirta koye sohna Kadiasi mbatta ko 77 509 45 84 so tawi noon ko gardiɗo rewɓe émergent dande maayo woni sohna Habi Saar mbatta ko 77 507 30 93 so tawi noon gonɗa koton cuuɗi meɗen nawela jokkodirta koye Rougui Sarr mbatta ko 77 517 25 78 so tawi gonɗa koto demmankani jokkodirta koye Boy Soumare 77 902 00 04 so tawi gonɗa koto Galoya sohna Aissata Touré 77 218 09 98 so tawi koto Mauritanie gonɗa e Sénégal e nokkuji ɗi kala hen ɗo gonɗa sa jokkodireɗe hen tongoɗe maɓe kalane to tawata cabune lallitare laaɓal ne wonde gommage kamen jumri kala ceerno Djibisi wittiyanke safriyanke safroji fina tawa ceerno Djibisi kumpitiɗo ƴewgal laaɓaɗo lasrari ceerno Djibisi holliti an joguiɗo humre caɗele dewgal caɗele jeegu caɗele ɗannugal caɗele kayitaji kumaɗo kala hende sa jokkodire ceerno Djibisi ma heɓen kollaɓi ceerno Djibisi ko wittiyanke leɗɗe cafrowo safroji fina tawa yogay ñabbuji cuuɗotoɗi e nder ɓalli ko wayno fibron kiis hémorroïde tension diabète nonne kadi donkuɗo ɓesnude caɗele gorago mo seyɗani memi
kala hen ceerno jibisi no humpiti. ceerno jibisi ne jogii lekki kesi wittaki wiyeteki muuɗa hirnda sa muuɗi tan a yitoto hen hoore maɗa. ceerno jibisi ne jogii leɗɗe bittaɗe cafroje yoga ñabboji cuuɗotoɗi e nder ɓalli. kono ne kadi ceerno jibisi ne jogii pegge usula ndenka ekkisal haɗanma dabare kame liggeyaji bonɗi kala. ceerno jibisi laaɓaɗo listihar sa noddimo a rokkimo indema e inde nenema ma o haalane kala ko gonduɗa ha cikka elle ko onon gondi. ceerno jibisi tawete koto Mauritanie to Nouakchott to legala netteka sa yiɗi jokkodirde ceerno jibisi ƴewanma listihar an gonɗo Mauritanie ko ujunere ugguya gonɗo e leyɗele ñamoje franc CFA joɓata ko buuɗi temedde nayyi mbuuɗo kala gonɗo e leyɗele goɗɗe ceerno jibisi ene yarliti waɗandema taw hay mbuuɗa yoɓani. beele jokkodira e ceerno jibisi ko numéro makko Wave walla ni Orange Money mbatta ko 77 653 03 67. so tawi noon ko numéro makko appel e WhatsApp ha mbawa jokkodirde makko mbatta ko 00 222 47 22 80 84. so tawi noon ko ceerno Alassane Sy onne kadi ko gollodiɗe mo miñi ko so tawi ko on jiɗɗa jokkodirde mbatta ko 00 222 48 10 00 13 bas ceerno jibisi taweteɗo to Jum to Legala wulade beeri woɗɗani juma murida woni toon ko ceerno Jibi Dem koye on jokkodirta jiɗɗo jokkodirde on gonɗo e Sénégal e nokkuji goɗɗi kala mbatta ko 77 395 99 17. musidɓe tedduɓe ceerno jibisi e jeese meɗena. kuura ko koddiɗo belɗo hen banggue jawɗo bomde so tawi mbaɗɗa hen ko matériel mo moƴƴani. comptoir français de électricité ari e dow moɗona addani mon ko produit moƴƴo matériel original giwɗo toon to leydi France. taw kadi an gonɗo e mahango gila e galle ma ha e batimaji maɗa jumaji e jamaji kala ko mahatona son jokkodire comptoir français d' électricité ma on keɓe en hoolare timmude no feewi. an mahaɗo galle mum aɗa waɗi hen kalisaji ha heewi aɗa itti ɓoggi courant ɗi moƴƴani walla contact uji goɗɗi aɗa waɗi hen saaha kala ene bonna matériel uji maɗa ene suma lampaji maɗa jokkodire comptoir français d' électricité joni joni keɓa hoolare. comptoir français d' électricité tawete koto Dakar lamorgo leydi Sénégal to Kermassar taɓande temedere hakkude mum e Auchan koni henna sifori. so tawi ko comptoir français d' électricité so tawi jiɗɗa ko modulaire uji moƴƴi jokkodire mabɓe disanteur uji moƴƴi différentiel uji moƴƴi table électrique kono ne kadi lampaji e zampulaji kala couleur mo jiɗɗa aɓe jogui taw kadi ko lampaji leernoji hakkude galle ha bedda kala hen no jiɗirɗa projecteur uji moƴƴi aɓe jogui ɗumena ko nonne kadi ɓoggi vidéo surveillance jiɗɗo wadde ɗum e galle mum aɓe jogui hen kala ko jiɗɗa lesbotaji moƴƴi kala hen ko jiɗɗa sa jokkodiri e comptoir français d' électricité joni joni keɓa hoolare. cumoji ɗi ene keewi e kala saaha lampaji ɗi ene cuma firgoji ɗi ene maasa kono kadi sa jokkodire comptoir français d' électricité a moosat ha tina a heeɓi ko laaɓi. sa yiɗi jokkodirde mabɓe mbatta ko 00 221 77 542 50 84 walla mbaɗa 77 605 48 02. musidɓe tedduɓe jaɓanena comptoir français d' électricité e dow meɗena. kettode kaburuji mon e ɗemngal pulaar Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. jam ñalle mon musidɓe tedduɓe mawbaare nayi seeɗto hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas e tati yonti kumpital men ɗemngal pulaar ɗo yeeso haalirde he ko musidɗo moon guiɗo moon sehil moon Sar Abdullaahi Saar to karallagal weltare TV ko musidɗo moon Saydou Abouba musidɗo men jayde weltare TV weltare ɓiɓɓe fulɓe
koddanene abouba correspondant men toon to leydi gambi ene tintina dendagal bandiraɓe julɓe kala sunare subaka hande o jaltugol aduna ba makko cawdiɗo biyetenoɗo Abdullaahi Ba yeltaduna ko toon to kanila e dow inde ceerno Mouhamadou Samassa kame dow inde ceerno Alassane Fall imam ratib mo Matama e dow inde nonne kadi Abdullaahi Ba kame Alassane Ba e dow inde makko kanko koddanene abouba aɓe ngullo dendagal bandiraɓe julɓe kala matamnaɓe nonne kadi Sara Kouro kanel naɓe jaltugola aduna wonande biyetenoɗo Abdullaahi Ba yeltaduna ko subaka talata hande o wirete so jomiraɗo haaji ko alarba janggo toon to kanela jayde weltare TV weltare ɓiɓɓe fulɓe ne nelda duwaw musidɗo mum koddanene abouba correspondant men capital FM toon to leydi gambi kanko jaltuɗo noon jomiraɗo yurmotomo yaafomo nanamo aljanna kanko e dendagal mayɓe julɓe kala kabaruji men ɗemngal pulaar no gowɗen wadde guila lewru ndu dari ha yettiɗo hen eɗen jabɓo ceerno Ibrahima Saydou Kane ene artana men ko fati banggue actualité ji korka kame demin Allah nde tawno mbawa habrude e humpidde ko ɓuuri humpitade diine muɗuma nde tawno ɗum ɓuuri humpitade kala hunde ceerno Ibrahima Saydou Kane assalamu aleykum wa rahmatullah. wa aleykum assalam wa rahmatullahi ceerno men ceerno Abdullaahi Saar en calmini dendagal hettiyankoɓe aya o weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa e sikki ala en garti e humde aadi mo gadodirɗen e julɓe ɓe hande nayortoɗen koko wiyete daranade lewru korka. Daranade lewru korka ko hunde nde ganduɗa yiɗade no feewi no feewi no feewi e daranade lewru korka nelaɗo Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam omo haali hen o wi on daraniɗo lewru korka omo gonɗini Allah o rendidinani Allah e goɗɗum omo sellini fimde makko ma Allah hafranmo bakkatuji makko ɓennuɗi ha laaɓa ɓennunoɗi ɗi fof ha laaɓa gila ñande jibina ha ñande hen ma Allah hafranmo bakkatuji makko ha laaɓa won konngol gongol kadi wi wonde ma Allah hafranmo bakkatuji makko ɓennuɗi ɗi e paaɗi arde ɗi fof e ɗum noon daranade lewru korka noon hewɓe noon cikkata daranade lewru korka tan ko wadde naafilaji ɗi ala naafilaji ɗi ko hen jeeya ko daranade lewru korka haalde ko moƴƴi ko daranade lewru korka woppude ko boni ko daranade lewru korka jangude alqur'ana ko daranade lewru korka jooɗade en jangto Allah ko daranade lewru korka yaade heɗoyo haaloɓe ko faate diine jewte diine ko daranade lewru korka yaade heɗoyo tafsiraji alqur'ana so tawi ene mbaɗe ko daranade lewru korka. Daranade lewru korka ene heewi fannuji e ko wasde wadde e lewru he ko boni mbaɗa hen ko moƴƴi julɗo kam wiyani ko hoto wat tan ko boni ko lewru korka e ko wona lewru korka fof ɗum noon daranade lewru korka fannuji muɗum ene keewi hokkude lewru ndu teddugal muɗum ha timma lewru ndu ko teddudu e ɗum noon yo Allah jaɓanen golle men moƴƴe ɗe o yaafo en ko perguitiɗen ko taatiɗen e ko korɗen ko yo Allah jaɓanen ko jogorɗen horde ko kadi yo Allah jaɓanen yo Allah hokku en tawede korkaji kewɗi taw ko jaɓaɗi o jaɓana en ɓennuɗi e paaɗi arde ɗi fof musidɗo mon Ibrahima Saydou Kane ngam weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa. Assalamu aleykum wa rahmatullah. ceerno Ibrahima Saydou Kane jarama duwaw min mbi allahumma amina ya rabbi gartaten koye manditare leydi ndi Sénégal duuɓi 63 hanki o jamma kanko hoorejo leydi ndi Macky Sall o huccodiri e ɓesguji leydi ndi kala ngam saktandeɓe konnguɗi gueɗe gollaɗe eko golla eko fayi ko kala oɗo saaha e nder discours mawɗo ndi o holliti mawo ɓeydu ndenka e kisal armée leydi ndi taw koye nder leydi ndi kala hen 10 taw koye nder 12 localité ji taweteɗe nder leydi ndi ko wayno Sareya kamɓe Bignona ha fayenma Sédhiou Kunkande nonne kadi Ranérou Djoum Podor Kaffrine Fatick Mbour nonne kadi fayenma Keur Massar ha faymata Diamniadio ɗiɗo nokkuji kala ma ɓeyde ndenka e kisal
beele leydi ndi ɓura wonde ndenka jam e kisala wa arti kadi to banggue ndenka e kisala to banggue dadiɓe hinde police ko wayno Kirma Sar wadde toon commissariat Kesopul taw ko jaaduɗo e jamanu siftindon Kirma Sar gila tan 2021 koko watta département o holliti commissariat luji sappo kesi mbawi darnede ne hen Parcelles Assainies unité 15 Golfe Sud jammu ngeɗa fayma Sicap Mbao nonne kadi fayma Sicap Mbao Thiaroye Linguére Thiaroye Linguére Nioro ha fayma to Koungheul ɗiɗo hen nokkuji kala dañi waɗede taw kadi ko ha ɓeyda ndenka e kisal e nder leydi ndi kanko mawɗo leydi ndi wa arti ko fati banggue transport yangara BRT taw ko bis mo ganduɗa temedere kala dognata ɗum ko kuura ɗin bisuji noon ganduɗa ngol bolol gongol e ŋarɗinede hakkude Guédiawaye fayenma to Dakar taw kadi ganduɗa ma ustu ɓitto gonɗo e nder Dakar kame embouteillage kala taw ganduɗa oɗon BRT jogoɗo wattude dogde ɗo tan e lebbi seeɗa ɗo e lebbi ɗiɗi ma wattu dogde e nder Boli yoga e Dakar ganduɗa kala ñalawma ene fota wawde jolde hen kene tolno e 60 ujunere neɗɗo kane fota wonde ujunere sukkoɗo saaha ene wone waɗede recruté gam ƴettede wawde gollade hen 158 bisa mo ganduɗa jogorɗo dogde yoga e Boli gendi leydi ndi kanko mawɗo leydi Sénégal o arti darnude laabi dariɗi ko wayno pont uji beele kadi newna yangara usta ɓitto kalɗo mbaɗanɗa 95 minutes kala ustanma ɗuma ko ɗum woni jeeyi sababu darnudemo pont Yofa nonne kadi Kergorgui jafoɗon Kergorgui Saint-Léger ha fayenma Lobbat Fall Kirma Sar Cambérène pont Marsassouma ɗiɗo hen kala darnama gam wone golle goɗɗe gonɗe e gollede nder leydi ndi ɗe o holliti oɗo saaha suwa taw gasde gollugol mumena kanko maw leydi ndi o arti ustugol ko fati banggue guura ceerka nder leydi ndi ha ɓiɓɓe leydi ndi mbawa yitade hen koye mumen ustude kasdi woni luwasa nde tawno ene muusi no fewi ɗeɗo henna gueɗe kala o holliti ɗum ɗona kanko mawɗo leydi ndi e nder discours makko o arti oɗo saaha e yaññade yonta on nde wonata yonta ngarɗuɗo dariɗo dadiɗo ɓernde makko woni koye nder yonto o hono yonto o wallirte ha ɓuura ƴellitade kono kadi kanko maw leydi ndi omo werti juuɗe makko faade kaldigal ɓiɓɓe leydi ndi kala nde tawno ɓiɓɓe leydi ndi kala koye leydi makko kanko ardi leydi ndi moni kala omo tini ɗum ɗo woni ɗo ko wona ɗum ko kanko hoorejo leydi Sénégal gam sababude manditare leydi Sénégal o yaafima kene tolno e 822 dumbaɗo taw kadi dumbira ko gueɗe wona taw ko gueɗe kewɗe wadde taw jomum so nanggama ko gueɗe mbiyade crime ɓurtuɗe no fewi ɗum jomumen ɗaccira ko wona ɗum ko ñalawma hande o woni ñalawma maajo ɗum ko caggal sanga 9h30 kanko mo leydi ndi nde o iwi toon to galle lamorgo o ari toon to place Loblissa ko toon ɓen koninkoɓe mbawi hollirde sembe gendi leydi ndi moni kala maaji toon holli toon fayidagal gendi leydi ndi hewɓe giwi yoga e nokkuji gam tawtorede ko wona ɗum ko noon goto e bisuji BRT addama toon kañumne beele hollire mbaadi ngarɗugol muɗuma ko wona ɗum ko noon yoga e jayndeli garti jokkodiral hakkude hooreji leydi Sénégal Macky Sall kame Idrissa Seck gardiɗo rewmi woni hande o gardiɗo conseil économique social et environnemental mo ganduɗa hande hakkude mabɓe wonno ko mburu e kosam kono ɗo saaha ya taw hunde fuɗɗaki tigui fuɗɗaki bonde seeɗa nde tawno caggal nde Idrissa Seck hollitiri konnguɗi muɗuma oɗo saaha koko jiiɗi berade banggue muma subaka hande o noon Yaquba Diatara jagoɗo coftal ɓalli caggal nde jaabino kanko Idrissa Seck ittimo e landa rewmi ha laaɓi keddana joni koye kabruji men e ɗemngal pulaar nder leydi Sénégal jeheten ko toon to Sédhiou hollirama e nder reportage jaydiyanke baɗɗo witto muɗum rewɓe hewɓe ene kutoro simme jawinteɗo ngam beele daña ɓiɓɓe walla kutoro ɗum e mbadiji goɗɗi ngam weltinde partenaire mumen walla ittude infection ngaji tawiteɗi e nder terɗe oɗo henna debbajo biyeteɗo Khady Fati o holliti ko tradi praticien ɓooyi hutorade simme ngam safrude rewɓe
hewɓe rewɓe cettima duuɓi sappo dewgal ko ɓuri ɗuma meeɗa dañde ɓesguji ko wona ɗum ko noon spécialiste goto nde namda holliti ɗum ko wartade nde tawno cancer bonɗone hen woni hen no kutoro jeeyi hen nafoore so ɓooyi wontan ɗumen saignemaji bonɗi walla bonana ɗumen kol gonɗo e nder mumen ɗum noon firti tan ko rentade walla accude ɗum woni fayidagal majjoma to Tambacounda Kédougou baade ɓuuɓɗe puɗɗima jippa toon ɗum ko caggal balɗe ɗiɗi nde baade jippino toon to Boyguel Bamba toon to kiidiray hoore muɗum kono ɗum ko noon seegu ne tawe e nder diwan Kédougou toɓo manggo jippima toon hanki o ha hewɓe kolliti ɓe ganda ɓe goni koye ndungu walla ala koko wiyete waylo taridi woni changement climatique haare bonde musde wande hakkude awoɓe ɓe Kayyar kame Fass Boya ɓe Mboro nden haare noon jeeyi sababu ha kentolno yimɓe nogas gañi hen fiyaɓe goɓɓe kunuɗe e jeese kala ha ɓuuti batti ndi ko nawede toon to hôpitaux mo Thiès ko wona ɗum ko noon jagorɗo awo yeehi toon yaade sete timmuɗo gam addude toon jaami kisal ko wona ɗum ko kamɓe ɓen Kayyar naɓe ɓe kolliti Mboro naɓe ko kañumen jaɓɓi kuule nandirnode hakkude mabɓe to banggue awo gam teskede maaje ɗe ne ngakki liɗɗi no fewi kono kadi laaɗe kewɗe duppama hen mo ganduɗa nder mum ene yaaha ha 5 millions ko preje francs CFA keddorɗen koye leydi Sénégal jeeheten ko toon to Thiaroye Agir taw ko place Battal toon kadi Battal toon jagga toon ko temedere sappo e jeeɗiɗi taw ko kilo drogue huuɗo bonko go iwi koye laana giwka to Casamance ɗum ko caggal nde finoɓe toon tinni ɗum ɓe noddi gendarme nde ɓe mbawi ñukkidade gari hawre kalando goto ne adduno bite de Diatta ko on jeeyi ɗin koliji kanko kalando ma noon nde o yi gendarme tan nden huuɓi otuma ko dogi kanko Diatta o wiya teeb wonde koɗon huuɗo o wattidi ko nawde gendarme ɓe galle makko kanko e joom suudu makko baddanno maalde yeyde o wattidi ko nawde ɓen gendarme ɓe nder leegal ngal kala mo yeyanno ɗo saaha koye loskoji mawɗi ɓe goni hen jeeheten ko ha toon to Ziguinchor taw yen toon musidɗo men Amadou Ishaqa Kebe hol kabaruji garande en to Ziguinchor e ko taari ɗum kala. Assalamu aleykum wa rahmatullah. Wa aleykum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Sar Abdullaahi Saar a salmitama e dennagal hettoɓe Weltare TV. Kabaruji garande en ɗo e nder Ziguinchor eɗen gandi hande woni feeto ende panda lawol 63 ɓiwol ina wayno kamɓe Ziguinchor naɓe ɗe ɓe keedani hen caggal arme ɗe ne daari ɓe mbi ɓe kollitima ɓe mbaɗ maaji fodde heure-uji ɗiɗi so tawi ɗum ɗon jehen to e Sédhiou ne heblanima ɗum no feewi e gardugol colonel Babacar Ndiaye ɓe kolliti koɓe waɗoɓe défilé kono toɓɓere mabɓe ɓuuri mawnude ko affaire lekki no wawata jogorede e wasde feƴƴede e wasde bonnede ɗum woni koɓe jogori hande haalde so wuro no wiye Tindman eɗen gandi won ɗo ko e département Bignona kamɓe de ɓe mbaɗi hanki yewtere l'islam ɓe noddi ko jaam yo yimɓe jaa jaam yo kaal jaam yo mbat jaam président de la république nde wittere jamma yoni o jooɗi e télé huccite leydi ndi e leyɗe aduna o foof o waɗi discours makko ha paari ina wayno ina heppa mataw ko gaynata kamɓe yeew askan en ɓe e Pastef naɓe ɗo radio Zig FM ɗo hakkude mabɓe APR yakare ina wayno ɓe mbaɗi jabjabtodirgal gulgal bingal jaw nde ɓe dokka konngol ɓe gadi ko namdede e gardugol Lamine Ndiaye kanko ardi ɗo henna Pastef naɓe o wi ɓe keeɓi convocation yoɓe garɓe noto e feeto indépendant o kono noon ɓe jahani hande ɓe jahani janggo on namdi ɓe holko haɗi ɓe yaade ɓe mbi haɗi ɓe yaade kamɓe ɓe ngala haaji e Macky Sall hande ɓe ngala haaju e Macky Sall janggo ina wayno journaliste o wimo feeto indépendant wona Macky Sall jeeyi ko leydi ndi fof jeeyi o wi kamɓe ɓe ngala hen ɓe jahani yew askan kadi kamɓe fof ɓe moɓodiri ɓe mbi ɓe jahani ɓe o holliti kadi kanko Lamine Ndiaye e Pastef naɓe o président de la république ina wayno oɗo discours o ɓooyi haalde ɗum ala ko woni hen haydara so wona haalde mami ɓeydu arame mami waɗga poste police mami waɗga poste holɗum gendarmerie eɓe gandi ɗum fof ala baɗanaɗo so wona kamɓe noɓe kulani mayde so tawi ko ɗum ɗon tan o ɓeydirta kamɓe de koɓe mbi koɓe leliɓe leydi mandat tati ɓijo kam hoto haal kadi koɓe beela fof ɓe mbaɗata leydi te ɓe marsat ɓe namdota ko autorisation e dow
laamu ngu ɓe goƴaka ɗum ɓe goƴaka armée ɗe ɓe goƴaka hay hunde ɗum ɗon dindinaniɓe. ɗum noon weltare tv musidɓon ahmad issa keɓa gorko mbotto kabaruji ɗo fuɗa radio Zik FM jokkondirde Saar Abdullaahi Saar yallo ke walde e jaam. Amadou Issaga Kebe sen giwi to leydi Sénégal paɗen koto Mauritanie to leydi Mauritanie jagorɗo gueɗe nder leydi kame jaccingol laamu muɗuma hanki caggal kumtare ko nden yuɓɓini jonde hakkude mum e ɓen ardiɓe yogay landaji dawrugola tawiteɗe nder gendi leydi Mauritanie landaji jeetati ardiɓe ɗum ɓe kala faati nden jonde koye sumgoji paaɗi taw kadi sumgoji ɗi fayi koye lewru fandu 13 lewru mai fandu so jomiraɗo haaji taw ko sumgoji sarɗiyankoji kame local régional kanko jagoɗo o holliti guinol golle ngol koni ɗowirte gueɗe ɗe kala ma ndewne e laawol kame laaɓal taw watta hay mukuña goto moni kala addi hen yiyande mum e kulhuli muɗum ko fate banggue watto wadde mukuña ɓiɗɗo no feewi keddorɗen ha joni koye leydi Mauritanie délégation c'était timmuɗo iwi to Espagne taw ko joomen ngaaluji jillu mabɓe e nder leydi Mauritanie jonde hakkude mabɓe jagorɗo gaynaka mo leydi Mauritanie toɓɓe ɗeɓe kalduno ko fate banggue darnude taw ko geddu mawɗo no feewi ko mbiyata ferme geddu mawɗo mo ene nawa kene tolno e 200 naggue taw ko 4 ɓiroji litre uji kewɗi subakay kikiɗe beele Mauritanie wawana hoore muma to banggue kosameje jarateɗe nden jonde noon ndeɓe kaldi ɓe jillima yogay nokkuji kanko jagoɗo gaynako o holliti ɓoyata ɗin fermaji ma golle mum fuɗɗo ɗo tan e lewru nde tawno ko toɓɓere sifanirnoɗe nandira hakkude leydi Mauritanie kame leydi Espagne délégation goɗɗo giwɗo ton to Amérique taw ganduɗa ɓen jaari koto fannu ndema fannu mabɓe e spécialiste mabɓe koto fannu ndema hakkude mabɓe e jagorɗo ndema leydi ndi ɓe jilloyima ne stettimo ganduɗa woni toon ko nokku ndema no feewi taw kadi ko yurnitade gueɗe patuɗe ɗiɗon fannuji hakkude mabɓe jagorɗo ndema leydi ndi gam Mauritanie yidde ɗum ƴellidde ndema e ndera leydi Mauritanie jagorɗo jeygu leydi Mauritanie o holliti lewru mars mayduɗo hen ndu kene fotta wonde magasin uji 80 woni ko udda 32 tonnes taw ko guura ka ganduɗa happu mum koko gasi woni danmum koko gasi ɗum woni ko tetta ɓe jalti kene tolnoy 512 laawol gam findinde jertinde woni hen nanguira ko ɓeydude prix ji woni hen nanguira ko wasde ɗakkude prix ji woni hen nanguira ko yeyde gueɗe permuɗe ɗe date mumen gasi woni hen ko wasde ɗoftade kuule laamu ngu ko yamirnoɓe ko kala ɓe jilloyima e nder jeereji lugumaji kame fruit ji kala to nowa dibu awoɓe taweteɓe toon ceppi hanki seppo mango no feewi ɓe kolliri hen ko aɓe jogui barmeji kudduji boluji gaz uji gam hollideɓe caɗele ɓe ñamata ɓe jarata ala jeyɗo sababu so wona jagorɗo awo ma jikkade leydi ndi gam hollirdeɓe wonande on caggal nde yaltini kayitola hadde ɓe awde taw koye awo ganni fina tawa e gawirɗe mabɓe hanki ɗe gam on hollirde wonande ɓe bonna maayo ngo kam likon tokocon foof ɓe kolliti ɗum meeɗaka yiyede tene kadi ɓe eeri mawɗo leydi ndi nde wawata réglandeɓe caɗele mabɓe ko ɓuuri yawde cetal tambingal kuɓɓama leydi Mauritanie woni sommelle ka ɓe jaltini ɓattake gam hollirde teskede kuppiraji kewɗi yogay leeɓe noksoɗa saabi ɗum tan ko waylo waylo taarindi wona haydara goɗɗum ɓe bindi ɓattake gam ɓoyata ɗen gueɗe kala ma deftine laawola jagorɗo gueɗe diine mo leydi Mauritanie da wuldu sidi wuldu Amar Taliba heeɓi ɓattake bismago laamu leydi Mauritanie to terrain leydi Iran gam tawtorede balɗe juɓɓinteɗe jangguin deftaral teddude woni Qur'anil Karima ɗum fuɗɗi ko hanki tati nduɗo hen lewru ha jeeɗiɗi ndu lewru kanko jagoɗo mawo ñiib toon ha jeeɗiɗi gam tawtorede kawguela jangguina Qur'anil Karim baɗeteɗo toon to Tehran e nder leydi Iran sen giwi to leydi Mauritanie koto leydi Mali paaɗena to leydi Mali armée leydi ndi ɓe jaltini communiqué mabɓe dirapa on communiqué noon ko nduɗo hen lewru mayduɗo woni lewru mars mayduɗo hen ndu ɓe kolliti ɓe jalti kene tolno e jaltale jonde no feewi
ɓe jalti kene tolno capanɗe jeegom e nayyi mission woni ko ɓe mbaɗi kene fotto wonde 17 frappa taw ko laaɗe diwoji hélicoptère dow ɓe tolnira toon bomboje mabɓe ɓe mbawi yoɓade kene tolno 168 fittandu taw ko ɓe noddirteɓe terroriste en joguitiɓe arméji taweteɓe nder leydi ndi kene foto wonde koninkoɓe sappo mbasi hen pittali mumen waɗi hen noon gañiɓe no fewi ɓe kolliti ɓe nangui toon ɓe bonni toon kene foto wonde basuji nogas taw ko ñiɓirde ɓen joguitiɓe arméji 13 engine taw woni hen ko pettoje taw jeeyi ɗum ko groupe état islamique ko wona ɗum koɓe pawi juuɗe mabɓe e arméji kewɗi no fewi kene foto wonde 19 oto 38 moto 49 pm ko fetel wiyete noon taw kadi ko pmk ko fetel wiyete noon ɓe nangui toon kene foto wonde 100 naggue ɓe tetti ɗum gawri makka gueɗe kewɗe jagguirɗo askala ɓe tetti ɗumen kamɓe koninkoɓe leydi Mali ɓe mbasi hen koninkoɓe sappo e jeeyo ene gañi hen ko communiqué moɓe jaltini yogay nokkuji lobbuɗi taweteɗi e nder leydi Mali yaltini cimtola taw kadi ko RSF woni reporter sans frontiére ɓe kolliti gooƴe mabɓe e Sahela ɗum ko gila tan groupe Wagner ari toon to leydi Mali kene wiye jaydiyanke meeɗa andude golle mabɓe no ɓe gollirta nder leydi Mali ɗum noon ko hunde ɓaleri kuƴƴuma ko wona ɗum ko kadi ngol cimtol ngol ɓe jaltini ɓe kolliti jaydiyankoɓe beeli mumen ownama e nder Sahel ɓittiɓe hakkude jihadiste en kame laamuji militaire ala kala ko mbawi yaltinde ala kadi ko mbawi wasde yaltinde caggal woni hen ko watteɓe refule woni médiaji ko kuppeteɗi ɓe kolliti ɗeɗe gueɗe kala ko gueɗe nawrude fodde ɓangguingol to banggue gueɗe baɗoje caggal ɗum koye cimtol mabɓe accident musɗo baɗɗo taw kadi accident o waɗi koto nokku accident musɗo baɗɗo taw kadi accident o ko yimɓe nayo mbasi hen pittali mumen taw kadi ko autoji ɗiɗi pelɓodiri hen goto koye 11 goto gollotoɗo yogay balle guura e nder leydi ndi accident o waɗi koye hakkude nokku biyeteɗo Tominia hakkude mum e nokku biyeteɗo Timisu walla mbiyen Timusa taw kadi accident o jeeyi sababu kene foto wonde yimɓe nayo mbasi hen pittali men yimɓe hewɓe gañimi hen no fewi yeeyoɓe taweteɓe e nder leydi ndi ha tenti Bamako kolliti ha ɗo mbawata ustude cogguji ɗum ko balɗe seeɗa tan haade korka arde laamu leydi ndi ƴettino peeje mawɗe ustude yogay cogguji nguura ñameteɗi guilay nebam sukara maaro kafe kosam gueɗe patuɗe nebam ɗen gueɗe kala kamɓe yeeyoɓe ɓe kolliti ala kala ko mbawi ustude hen saabu koɓe coodi ko so tawi ɓe usti ɗum tan heewi ko rokkudeɓe caɗele guilde noon ha ɗo ko ɗaccere mawde woni hakkude yeeyoɓe e sodoɓe kame gouvernement o liggottoɓe e borde karité leydi Mali rewɓe toppitiɓe on filier ɓe kolliti weltare mabɓe mawde no fewi cimtol AZK kene wona 16 million bani adama tawete nder windere nde ne hutoro borde karité giwɗo nder leydi Mali siftinde on leydi Mali ne jeeya e leydi goo tawɗo sa ɓurdi wawde fewnude karité rewi hen ko Nigéria kame Burkina Faso kono ɗo sa ko leydi Mali woni yeeso ngam wonande rewɓe hewɓe gollotoɓe hen ɓe kolliti ɓe dañi peeje wawde fewnude hen gueɗe kewɗe ko wayno poppanteri ne yalta hen gueɗe goɗɗe ne jalta hen waɗe nebam ñaame hono olive ni ko wona ɗum ko kadi ne waɗe biscuit ne waɗe chocolat ɗeɗo gueɗe kala ko gueɗe bawɗe feññinde e ɓamtude ɗeɗo henna gueɗe ha ɓuura yarude yeeso sen giwi to leydi Mali koto Guinée Conakry Dialo kaldigal hakkude ɓesguji leydi ndi gila tan herƴuno hitande yawtunde ha darode 2023 halifaɓe diine joktiɓe ngolɗon guinol jonde hakkude mabɓe e jagorɗo hakkude mabɓe Bernal Ngomu woni hoore jagorɗo leydi ndi hanki o jonde jooɗima nden jonde jooɗi koto centre islamique de Conakry taw jooɗi toon ko hakkude hoorejo jagorɗo leydi ndi kame on UFA taw ganduɗa kam wonno jagorɗo biyeteɗo Bakary Bari ko gardiɗo landa dawrugol e IFDG landa selludalan Diallo
ari toon ko Aliou Condé e RPG Arc-en-Ciel ari toon ko Lassana Kouyaté on kadi koye landa Alpha Condé ɓe mbawi joɗoɗade e hoore jaagoɗo gam yewtidde yiitude caɗele teskade e nder leydi ndi woni leydi Guinée Conakry sen wi to leydi Guinée koto Gabo paɗena Ali Bongo Ndimba gila heɓi rafi biyeteɗo AVC 2018 toon to Arabie Saoudite ɗo yano to hiyaɗa kongol goma ko haltude ñawo no ardema kono waɗimo ni e yeeso public kala ɗum wanno ko ñande 2 avril ngam wadde kongore mawninde manditare parti wonande PDG duuɓi 55 ko nden wo holliti rafi o oɗo rafi kanko on gorko mo duuɓi 60 pawɗe ngol woni goma ko hebde oɗo en rafi o sifi rafi o caggal o holliti koye campagne électorale ene gasa o saaha ma o jeye e ɓen ƴamoɓe lefol laamu ɗo e lewru uta faandu e nder ɗo hene hitande 2023 to Burkina Faso armée leydi ndi holliti tolniri kure gulɗe jaw taw koye frappe dow ɓe goni nokku biyeteɗo Ouriza ɗum ne tawe nder Sahela ɓe mbawi yoɓade toon pittali jonɗi no fewi taw koye jeeyaɓe e état islamique taw kadi koye ballodiral ɓen wallidiɓe armée leydi ndi kono kadi koye nokku mo ganduɗa biyeteɗo Kancari e nokku biyeteɗo Nassambo koye ɗi nokkuji ɓe mbaɗi hen wonande piyanɗe mabɓe haɓe mbawi loggidde ɓen joguitiɓe armée ji mogguintonoɓe toon e kala saaha ne mbaɗa janguji mumen to Burkina Faso keddotoɗen hoorejo jagorɗo leydi Burkina Faso o holliti lebbi 2 koɓe mbanno noddandu gam yidde rendinde koppareje jonɗe wallidde koninkoɓe leydi mabɓe ha kapto ɓeɗo hen joguitiɓe armée ji winde dirtoɓe jihadiste en taweteɓe nder leydi mabɓe ndendini kene tolno e milliard uji 7 koppareje franc CFA e nder lebbi 2 tan taw koye nder leydi ndi e hoore mum ɗen koppareje jalti to leydi Côte d'Ivoire caggal lebbi yawde golle suudu sarɗeji leydi ndi ñalawma hanki o sarɗiyankoɓe duttitima toon to suudu sarɗeji mumen e gardogol hoorejo suudu sarɗeji leydi ndi kam ene wonde cukko hoorejo leydi ndi koɗo mabɓe tedduɗo ko gardiɗo suudu sarɗeji ndo leydi Niger kanko biyeteɗo Seyni Oumarou o holliti toon yiddemo ko Afrique de l'Ouest ha tenti CEDEAO wonande sarɗiyanko men ardiɓe nde mbawata joɗade darna cattal ngal ganduɗa ne wawa tambade nden kay kisal tawne wallita G5 Sahel nde tawno Sahel so ala jaam ala kala ɗo latotto to RD Congo woni toon ko caɗele mawɗe no fewi kala ko joguiɗa e koppareje natti yondema ni maaro ni manioc ni nebam ni liɗɗi jorɗi haydara goɗɗum gam teskede wonande franc congolais koko yani ha memi ɓakkere wonani hay leydi gam hollitede kala ujunnaji 200 sa wecciti ɗum e dollar keɓata ko dollar goto nden kam wonno ko kala ujunnaji 2 sa weccitima keɓa dollar goto joni ko ma pawa hen 300 franc wonande congolais koma nden keɓata dollar goto hewɓe hen noon ene eri gouvernement nde ɓurata wawde wadde taɓal manggal no fewi gam yuritade ɗo hen caɗele to Rwanda Paul Kagame hanki toɗɗitama e yeeso gardidi landa mum FPR o dañi kene tolno e toɓɓe 99 piccal jeetati 99 piccal jeetati e yeeso bite Abdoul Karima ko on wo ƴamdanno kanko fooli on taw kadi ko lawol battugol 35 wala kongore siftinde on kanko Paul Kagame laamima leydi ndi kene tolno e duuɓi 22 e ko ɓuri ɗum kono kadi gembiɗo gam ƴamde lefol laamu 2024 wonata koye lewru août to Tunisie Kayit Saïed hoorejo leydi ndi yonnani hay seeɗa konguɗi lundiɓe laamu muɗum gila tan 20 lewru mars gilden hay goranɗa ɗo heedi o dillata o haalata omo deeƴi tan ɓen kolliti yataw mo selli yataw mo wuuri mbete koye leydi he o woni saabu laamɗo leydi mo dillata ŋurata haalata ko nden noon o haali o holliti o yonnani ɗin konguɗi hay seeɗa koɓe joofi e maggo ñaw omo selli omo wi kesa joolam jaɓiri leydi France ene ɓeyda jokkodiral hakkude mum e leydi Chine ɗum ko kirndol hoorejo leydi France Emmanuel Macron yaade toon gam joɗodade hen Jinping o wayriti toon ko gila 2019
ngam ɓeydude jokkodiral commercial hakkunde leyɗele ɗiɗi ɗe kala New York États-Unis de Amérique nden kay kisal maire gendi ndi holliti ɓeydi ɗum ko caggal arde toon Donald Trump ngol woni go e nder histoire Amérique gonnoɗo hoorejo leydi nawede yeeso laawol taw hakkunde makko e suka debbo jowannoɗo filmaji x sengiwi to Amérique paɗen ko toon to Palestine jagorɗo celal ɓalli mo leydi Palestine holliti ñalawma hanki o yimɓe mabɓe ɗiɗo Palestine naɓe mbasi pittali men taw jeeyi sababu ko kure cokka e mabɓe ko koninkoɓe leydi Israël pelliɓe to Nampusa andaka holko jeeyi sababu oɗon to Bangladesh subaka hande o talata hande o ko cum musɗo waɗi to Dhaka taw kadi koye cum baɗɗo e jeere cumci haydara ko yalti toon 660 sapeurs-pompiers woni ko nawa ha ɗo ɓe donki ñippude gueɗon jeygue leydi Russie holliti mette mum mawɗe no feewi subaka hande o taw sakti ɗin konnguli ko demitiri woni joguiɗo konngol gouvernement o ɗum ko caggal nde l'OTAN jooɗi subaka hande o ɓe pelliti nannude Finlande e nder OTAN watti 31 membre taweteɗo e nder OTAN oɗo saaha mo gonɗen Russie holliti ma ƴettu peeje mawɗe no feewi kono haalani holon data mo ƴettata ɗeɗon peeje ngam ɓeydude ndenka e kisal ɗon ɗo l'OTAN woni e yanñude fedde mum ngam ɓittude ndenka e kisal leydi Russie to Australie oɗo saaha ɓe jaltini kayitol ngam hadde laytol rendo biyetegol TikTok hutorede nder gouvernement ɓe caggal Union européenne fayinma to Canada Amérique ngol lawol ko Australie ngam oɗo saaha tumdeɓe ya to wala ñukkidare woni e nder majjuma musidɓe tedduɓe ɗum ɗo henna wonno kabruji garandi en kekiɗe hande o ɗo yesso haalirde he ko musidɗo moon guiɗo moon sehil moon Sar Abdullaahi Saar kettimalaki jaam yo jaam Allah hiranena